Allah jarama on jarama ɗo gonɗen koye lawol won gorko pullo mbo cettiɗen awa golle muɗum ko fati e ɓamtare gaynaka nden noon eɗen jiɗɗi labdoyademo wadde noon ma wiye oɗo kadi ko holon ko Donno Souleymany ɓe mbiya ma taw holko Donno Souleymany hoore mum woni beele ko guindiyanke beele ko nalanke beele ko jandiyanke kono noon ko mbiɗen koye men tan koki guiɗo leñol kala ko ɓamtata leñol ngol kala mo jiiɗen ene daari ko ganduɗa ko ɓamtare leñol ma en jotto ɗum namnodirde mum walla kala ko jiiɗen eɗen mbawi hen ma en mbaɗɗum wadde ɗo gonɗen koye lawol faade jofte makko on ko jiɗɗen namnodirde makko possibilité de wadde joni ko wayani. Ok musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama e ɗo mbinoɗen eɗen jaaɗo en jottima ɗo en ɗen ɗo balka ɗo ɗo woni ɗo beyɗi e baali ɗi e nayyi ɗi foof ɗo jarata wadde noon won golle mawɗe ɗe Ousmane Mamadou Kodda yiiɗi hollude fulɓe tawi wona wiide saɗa wiya yimɓe mbaɗi ka waɗata jomumen jiya wadde noon golle mawɗe ko fate margol dabeji ambo noon ɗum ɗo gollo wadde noon ma en namnomo hen ko ɓooyani ko adi ɗum awa eɗen jiiɗi hollirde awa nokku o mawnugol muɗum kadi miijo mango kam woni ɗo jombani ma kanko hoore makko aran en hen musidɓe tedduɓe ko ɓooya musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama on beltanama no mbirunoɗen ni gonnoɗen koye lawol en jottima joni eɗen kucciti e Ousmane Mamadou Kodda gorko pullo mo ganduɗa ina jogui yiyande mawde ko fate margol dabeje ko adi foof ɗum woni ummande meɗen arde hollirde ngal ɗo gollal pattam lamal ngal o woni gollude tawi fatite koye dabeje nde wonno sa wi dabeje tan a wi pullo so Ousmane Mamadou Kodda jaam Allah ñalle maɗa marhaba ñalɗa Demba bas ñallani jam tan barakallah barik mawɗum ni woni ummade men hande ko arde ɗo e oɗo galle bo maɗa ha yaltirde kayi jiɗɗo yiide galle so ari péage kayi tan sa daari junggo ma nano saɗa hucci kayi a yiyat ɗon galle o mo gonɗa maade tawi ko galle gaynaka mo gonɗa maade o galle hol yiyande maɗa e wadde oɗo galle to. Ok bon Allah jarama jarama galle o kono mbiruɗa ni ko ferme école en mbiyata ɗum jofde janguirde ko ɗum woni fandare nde joni noon mi waɗino étude o guila 2006 min mbaɗi étude o tubakoɓe gari min mbaɗi étude o ha gasi joni noon ko seeɗa gonmi waɗde waɗani ɗum mi waɗani hen bayre en seeɗa tan hitande fof mi waɗa seeɗa hitande fof mi waɗa seeɗa hitande fof mi waɗa seeɗa kono kam ko étude complet mbaɗaɗo étude complet o ko chaine o foof ça veut dire que kala ɗo neɗɗo hani rewde ha heeɓa gaynaka ka yuɓɓa ha eɓɓoji mum na nder hen wala eɓɓo gadana ko jogade nokku o e sikki nokku o kam o woodi eɓɓo ɗiɗaɓo o ko wad jogade nokku o hoore mum jogo usine mum taka e fewnata rakkal ngal ɗum ne woodi eɓɓo gadana ngo ko cellal dabajo pharmacie vétérinaire o on mbeɗa sikki o woodi ɗimmal ngal ko lettiri hono kosam ɗam fewnude ɗam way fof wawi tawi waɗaka installation machine ngaji ɗi kamɓe gaari ɗin ɗon ewa woodi jogade kadi dabaji ɗi jogade dabaji ɗi kadi eɓɓo nayaɓo ngo ko pour ko wadde sélection de race tuba ko wiyata sélection de race ko rendinde dabaji ɗi ƴewde kalhali ƴeewa kalhali nokku goɗɗo kalhali meɗen dabaji men ɗi jogui ɗen nayyi ɗi mbiyeten goburaji nayyi ɗi mbiyeten damaji nayyi ɗi mbiyeten etc etc
bo andi nayi ɗi daaba e sama keme yoru nayi ɗi mbiyeten gooburaji ɗi ko nayi mawɗi sa ƴeewi so ɗi payi ko ɗi nayi mawɗi ko ɗi nayi tew hay so yiɗi ɓay woto woto watge kosam ko ɗi nayi tew donc andude nayi baɗɗi tew e nayi baɗɗi kosam gila e wadde sélection wawa yaltinde nammaji nagge taw ko nagge meɗen ge taw ko foti heɓade e nagge ko ne heɓo e magge donc ɗum woni objectif global o sélection de race o wadde embouche o wadde boucherie no boucherie o kayne o woodi pour que tew o sa soodimo sa fewnimo jeeya ɗum ne kadine hen ngati contrainte gotnoɗo gila mo enen fof tawɗen gila tawi eɗen tawi jinnaɓe meɗen neɗɗo nagge muɗum ngaw muɗum gila ñande ngel jibitte fawi ngel e dande adda wadde hen yana ummo hange gaari heɓe duuɓi sappo ɗin ga e ndenda rokka ɓiyum walla baɗum walla sehil mum on nawa rokka buuse jagga wadda jagga jooɗo hen ko marɗa duuɓi sappo buuse joom jambere mum tan e leggal mum jorgal dokka ɗum million ngaji temedde yaade hen ɗum kam enen fof en jibin tawɗen donc il faut ko iwa ko ittata ɗum ne ko yimɓe ɓe katogini ko par exemple to jawdi ndi yeyete assurance mayri wooda ɗo no systéme on wawi wonirde ni hande il faut ko changer par ce que jawdi ndi no woodi kono sa ƴeewi mécanique goɗɗo wonno yimɓe wonɓe hen ɓe ɓe gandal mum nécessaire hay tawi ɓe ngali jeegi gandal muɗum fotɓe wonde garantie ɓe mbaɗat hen intéressé koko wayno Amadou Ba Moussa Diaka enen mumen tan sa mbuɓe goni hen ewa donc ɗum ko probléme donc il faut que probléme to woodi ɗo ƴeewe waɗe attaqué pour que solution heɓe hen donc e nder ferme école o vraiment hakkille o fof ina hen pour que kala caɗele goɗɗe ɗe ƴeewe hono ɗe giwrata gati caɗele tawaɗe duuɓi capanɗe ɗum wona ñalama goto iwata wona hitande wotere iwata donc il faut que eɓɓo waɗe jangde waɗe wonɓe hemɓe e sukaɓe aroɓe ɓe ɓe kolle no ɗum no ɓe mbaɗata ɗum change ɗum woni ferme ɗum woni objectif global goɗɗo ɗo voilà ko ɓuri hen tengtude walla ko gadimi yiide ko ɓi pullo waɗi usine rakkal saabu somi daari rakkal sa ƴetti temedere capanɗe jeeɗiɗi sodata ɗum ko fulɓe so tawi ko fulɓe codata ɗum fulɓe ne potno fewnude ɗum beele rakkal feewa beele moƴƴa beele weeɓa beele moƴƴa e jomum en ko sa jeeyi mbawata fewnude nde wonno auto fewnirta ko hutorade ma an noon pewnirta ko gurdam maɗa wadde usine rakkal o woodi awa ɗum weeli en haali ko fati usine rakkal o ɗum ɗon ko hunde ɓurde mawnude fulɓe foti herorade gueɗe mum en foof haali ko fati kosam ɗam nde wonno kosam tan ne wawi wurnude fulɓe kono ko ma giwa ɗo gonno ɗo saabu en jiiɗo machine ngaji ɗi ganduɗa ko ɓiroji nayyi ɗi te jiyanɗen ɗum ko tubakoɓe goni sodde ɗum ɗon walla ko tubakoɓe mbaɗatno ɗum ɗon beele enenne en mbawa waklude gurdam daabeji meɗen beele gurdam tubakoɓe nde wonno aɗa taw tubak amo e galle makko ladde kono kala ko neɗɗo sohlata e wuuro omo jogui ɗum toon tawi ko gaynako wadde en jeeyi ngoɗon miijo tataɓe ngel garɗa ngel ɗum woni awa boucherie moderne o saabu pullo wi ko kañum yeyata tew te ko an marata jawdi goto nene jooɗiɗa kañum tampani e naggue aynani ɓirani no mbiɗa ni wakkaki gooliyel ngel ɓirani ngel tampani e maggel kono gaari ndi yaaha ndi faya ndi adde o hokke o gasna o nanggo hirsandi o yeeya ha gasna o wiya wonde awa kalis ma yoɓaka walla o nangga on kalis hokku e goɗɗo an jooɗa ɗon ɗo fadi kalis maɗa foof ñaame wadde boucherie moderne o ko puɗɗiɗamo e joni holko mbawɗa haalande hen yimɓe nde wonno ni wiya wonde pullo wonata boucher pullo hono mon holko mbawɗa haalande hen yimɓe ok boucherie moderne o ko mbiyamimo ina heewi caɗele no gati ko ganduɗa ko secteur mo woni concurrence tubako wiyata concurrence déloyal wonɓe hen ɓe ko yimɓe ɓe wawa waddude oyi hen ko buuseɓe wonɓe hen ñamlotoɓe ɓe joɓata walla sodoɓe gujjaji walla hirsoɓe bamɗe walla hirsoɓe dawaɗe donc secteur o o waɗaka contrôlé o waɗaka canalisé donc wonɓe hen ɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa nunɗal ala hen kulol Allah ala hen bon ɗum mbawa wadde hen structuré ha keeɓa nafa mum ina satti ɓeti an cooɗa naggue ma ɗo joni ujunnaji temedere
goɗɗo yaha hono magge wujje adda neɗɗo ari sodange ujunnaji nogas onon fof kirson tewuji mum fona marché goto ɗum ko hunde sattude secteur o ma haaɓe sanne wawata ne yaade tanke en jaadane laamu o laamu hono service technique aji ɗi ɗe ballaten ɓe mbaɗen ɓe encadré mbaɗen ɓe financé par ce que hay ɗo objectif no ɗo pour ko wadde formé auxiliaire des vétérinaires no wawi ɗum ɓe janggene vétérinaire mais auxiliaire de vétérinaire hono walloɓe vétérinaire dokke yamiroje ina jaaha ina pingoya ina mbaɗa pharmacie aji vétérinaire e nder laddeji he ina mbaɗa contrôle no mbawi wallude yimɓe he balloda e mawɗo aynaɓe ballodira e felle aynaɓe ballodira e joom wuroji ballodira e laamu pour que contrôle o waɗa pour que systéme o wawa réglede fewnede ha fewa rewa sariya gati hande c'est très compliqué hande secteur en wiide aɗa yeeya aɗa waɗa ni c'est très compliqué mais ala probléme ala solution il faut se battre il faut se battre il faut hande ɓeɗa sikki enen kani wonde interlocuteur laamu o gardiɗo gati ko enen gandi probléme goto enen gandi probléme goto yeru rawane ministre goɗɗo arino ɗo min mbaɗi réunion e kanko oɗo ministre mbimi commune aji meɗen ɗi yan commune aji tati nayita ko vétérinaire goto nayejo woni toon noon ko jaaɗa retraite taw commune aji ɗiɗi tati vétérinaire goto woni toon mo gouvernement waɗi toon noon taw joomum ko nayejo ko yiya ala retraite tan wiya wonan amen toon taw woni on tan ko wadde papier nayi ma ne egga ngara dokka ɗum ujunnaje sappo waɗanma papier wiya a pingui keñel a pingui ɗum a pingui ɗum a pingui ɗum taw ala fof koye donc hono ɗum iwrita hono ɗum iwrata ce n'est pas juste et ensuite a tawan commune aji ɗiɗi tati nayyi a yiyani hen pharmacie vétérinaire vétérinaire taw ko goto woni toon e commune aji tati ɗi pharmacie vétérinaire zéro e onon gawɗon mbiya yo tew moƴƴo heɓe so abattoir immima ɗo ɓe jeeya ɓe gadda investissement he mbiya a yo tew waɗa contrôlé tew kay watte contrôlé ko source so tawi secteur o waɗama contrôlé guilata nder commune to guilata aynaɓe to jawdi ndi moƴƴi to ndi ara déjà moyen probléme est ce que donc nde kalmi mbimi ko commune fo a tawan ko commune 3 commune tawa vétérinaire goto ministre waɗi posé la question o wi est ce que ko wi koko gonga goɗɗo ina wonno ɗon chef de secteur Nioro o wi min ko commune aji 5 vétérinaire goto agent goto or hande sa ƴeewi produit mo Mali firata becce ko darindi nde Mali waɗano ɗo l'embargo hoko Mali fiiri becce sous région o wiide mo rokkata mon ɗum ko mbalo min ko guidde embargo ngati juldeji ɓallima quelque part goto foni layya ko enen jogui layyaɗi Mali uddi frontiére muɗum enen gulali keewi ɓe kuuli ɓe uddi ɓe goppiti men kono ɗon Mongoro haalaka Wasalde haalaka Dende haalaka goɗɗum haalaka donc hunde ko joguiɗa ko pirata becce no hani wattanede hakkille kono wona laamu o mino pelmi ko acteur en ɓe gati kadi nangue yordata ko hollaka il faut ko holle il faut ko haale centre hono ɗiɗo kanɗen wadde enen koɓe mbaɗen proposition so tawi laamu wi ala kaati wadde recruté e on jobdi vétérinaire tiiɗani hono foti cabbi hay so tawi wiyama wuuro fof gayi ɗiɗi wuuro fof ngaari gotiri ina wawi wadde assuré élément ji ɗi taw kadi ko enen laamiɓe vétérinaire goto suko immoɗo yaaha toon so yettima tan jiyata wonta ko laamu gati en ganda texte uji ɗi ne jiime texte erreur fof mbaɗɗen waɗa dénoncé en jogui collègue mum ɗon mawɗo remoɓe en jogui collègue mum gendarmerie en jogui machine ene wawi jaggude joom wuuro udda hay hunde yaltata hen gati en ganda laabi ɗi ndewaten ɗum wani jomum puusma ha goppa lawol naata infraction sa naati infraction tan neɗɗo wawi habdema donc ɗum foof ko hunde nde ganduɗa centre o objectif makko vraiment ko wadde touché ɗeɗo gueɗe foof kono wona hunde newinde gati hande yimɓe ɓe ni koɓe ganda ko wiide ɓe gaari ne satti il faut ko hunde nde wooda yimɓe ɓe jiiya résultat mayre sukaɓe nanateɓe addoɓe ɗe nanneɗo ɓe sukaɓe riro sukaɓe ɓiɓɓe aynaɓe so jaaɓi ko ɓuuri settude ko kadi han neɗɗo si préfére woppo ɗoyde yaha nato e lanel ma yaye ladde donc or ko ɓe ganda
hayso kolce ɗiɗi kolce tati kono mbaɗirta ina wawma wurde mbaɗa ɗum développé e nder duuɓi tawa ina wonana résultat ona nafa leydi ndi fof eyi on naari noppi moon wona wiyawi nde wonno ko gorko pullo mbo keɓtimni darde muɗum eko faati e ɓamtare gaynaka nde wonno no wiiri ni wiyata wonde yo waɗe ayi waɗirta ko seeɗa seeɗa kala ko wawi hen waɗa yimɓe jiiya kala ko wawi hen waɗa yimɓe jiiya sa yi oɗo cours no wiiri ni ko adande taw ko yo galle o wooda galle o woodi hande neɗɗo hollete wiyetake nde wonno a yi ko waɗa ɗon kosam beele hol fandare nde joguiɗa ko fate kosam nde wonno sa wi pullo tan a wi kosam hayso pinal pullo ne hollire koma cippowo holle maɗen gueɗe kolle nde woni ɗo ɗum wawa hollede joni hol fandare nde joguiɗa eko fate kosam mi haalanima tew o hande secteur makko o no worani hande e mba dañde hen hay sa woni buuse tant que contrôle ala hen jawdi no continue buuse ɓe wuyɓe en continue yede wuyɓe hay woɓe ne jeeya hay tew bamɗe donc hunde nde ko ma haaɓe kosam ɗamne sa ƴeewi ko même chose ƴeew produit fof hande mo jiiɗa sa ƴeewi ƴetten tan yeeru e gawri makka duuɓi ɗiɗi ɓennuɗi makka sac ujunere temejoyi wonno hande sac ujunnaji nayyi kono kosam ɗam litre capanɗe jeeɗiɗi e nder ɗiɗo duuɓi nogas ɓennuɗi fof litre ko capanɗe jeeɗiɗi wona juste wona gonga hande kosam ɗam woɗɗa ɗam woni ɗo fulɓe koye perde goni sa ƴeewi kilo rakkal capanɗe jeegom kilo rakkal goto ko capanɗe jeegom donc nagge haaju magge ina ñamde kiloji hakke nayyi pour que ngi heɓa tigi tigi ko giiɗi ko kiloji nayyi ɗi sa ñammini capanɗe jeegom laabi nayyi hono makko temedde ɗiɗi pawɗe nayyi meɗen ɗi hande ɓiro litre uji tati heewani litre uji tati capanɗe jeegom laabi tati an a ñammini kiloji nayyi ko capanɗe jeegom déjà a perdu temedere c'est clair a perdu temedere donc ɗum noon tiye bonde war nayyi jogoɗa kosam ni no guurɗen ko en yanoɓe ko en perdoɓe il faut ko nayyi ko litre yeeye temeɗe ɗiɗi ɓaade sa gawri wawi yeeyde ujunnaji nayyi a yeyat kosam ma coodadi ndi gawri il faut que litre ma wona temeɗe ɗiɗi mais kono yimɓeɓe mbaɗani organisé neɗɗo ƴetta ɗo kosamal muɗum yahata moytoto pelle mbaɗaɗe kadi affaire gaynaka sa ƴeewi kadi probléme uji hen wona yimɓe wonɓe joguiɓe nayyi joguiɓe suusi kosam ɗam yeey ɗam calɗon non non ko kamɓe woni haaju maɓɓe tan mi soodi litre capanɗe jeetati mi yeeyi bou sappo kamɓe ino rien à perdre kono an ñammeɗo rakkal o joguiɗo nakke pingo naggel ma ngo cooɗo rakkal a ñammino pingo et cetera ko an o hani heɓde tono o mais hande secteur filiére o banggueji fof ko makko ko perde so organisation waɗaka kaldal haalda hawra laamu o holla ko hunde wonde ko réalité e coût de production no woodi ça veut dire que hono foti litre jari min naggam ngeeɗo mi ɓirigo hono foti litre o jari mi yeeya mi daña noon tant que ɓe mbattani wadde ɗum ni no goruɗen ça ne marche pas hande nafoore ala e kosam nafoore ala e tew bon jawdi ndi truc sur le pied peut être Allah walli gaari ma wuuri ɗo so tawi buuse ñamani kalis maɗa sa yeeyi hande prix o peut être seeɗa woni hen kono ko heddi ko sa watti banggue keddiɗo foof hande no woni yarede ni ko probléme hani ko changé de bout en bout a ƴeewi hay jeeriji men ɗi hande a yadan temedere gaari e nder dare he a ala contrôle fof ala hen contrôle jawdi maɗa ala fof ko joguiɗa contrôle hay so daral ɗo jaaɗo hay kanko tan keeɗan tu le suis rokka buuse waɗani mbaɗani hoko wi hono waɗani tinno funtanam donc ala fof ɗo contrôle joguiɗa donc objectif hay ɗo joni bascule nani ɗo objectif ɗo so hawrama watta sodede poids kalden en fof kawren jeeyen cooden kilo temedere capanɗe joyyi taw ko poids vif daaɓa o peese so peesama joɓeɗa kalis ma ok kaliseje jiile hande banque jaɓata wadde financé mais surtout bayɗo hono ni so organisation moƴƴi mbaɗi kalis foof jiɗɗen eɗen mbawi namnade tottede so ɓeyi to gaddi jawdi mumen automatiquement peese jooɓe jaaha natne so natnama rakkal no woɗi ɗum ɗe ñammine waɗe contrôlé ɓeye toone e soodoɓe ɓene ƴeewe hono codirta danejo kono hande no worini ala fof ko moƴƴi ala fof ko moƴƴi
ɗum c'est la réalité peut être so wonan an mi haalata mais ko hunde wonde c'est la réalité hande litere kosam hanani yeyede moins de temeɗe ɗiɗi c'est clair hakkilo ɗacci ono foti hande on wonti temedere bon hakkude ma hakkilo ɗacci ono foti no ko capan joyi capan on hakkilo murtoɗe ono foti kilo ɓoye ono foti pourquoi fof no waɗa bouger mais enen ko wone juuko men kadi on tan wonata il faut daranede il faut que ça change il faut haani ko change foti change ala bawɗo change ɗum ne so wona enen noon joni noon hunde nde no wayni ça veut dire que il faut que jaara hen seesa quoi par ce que yimɓe ɓe na pamanani ɗum sanne il faut que sensibilisation wona hen yimɓe jaara seeɗa golle activité ɗine ɗi mbaɗe peut être hande Allah walli aduna o fof arti aɗa wawi hande aduna o fof arte nder huuɓere wotere so tawi yimɓe ɓe mbawi hinde wiñade ƴewde ce qui se passe bon mo Allah rokki hen hakkille moƴƴo fof ina wawi yiide ko woni waɗede anda hande gonka men ka hanani wadde wonani hani wayde manque organisation manque nuuɗodirla hakkude mumen manque leadership hakkude mumen kadi confiance ala hakkude meɗen e administration walloɓe meɗen ɓe en général mbaɗɗen ko habdiɓe des fois par ce que haaju men wone mabɓe ko technicien ko gollowo maɗa a funtan ɗum kañum walluma ballodira e muɗum walluma enen ko ɓuuri hewde on est un peu agressif peut être o fotono wallude men ɓe koɓe habdiɓe meɗen bon c'est compliqué mais inchallah ça ira hade men arde e konguɗi men cakkitti no wiiri ni en meeɗi wadde jonde Williams gendi en ko goto ñande mum no haali hen haala ka kalɗa ɗo ka o wi wonde woni Basamba Madi Alpha o wi wonde aɗa yiya jeere foronto aɗa yiya jeere basalle awa aɗa yiya jeere fatata jeere ñamoko aɗa yiya ɗum kono a yiyata jeere kosam holko tagui jeere kosam wodta te kosam ko hunde nde ganduɗa ɓurde foof moƴƴude e neɗɗo hunde nde ganduɗa neɗɗo fof ɓuuri yidde ɓe mbi saabu pulaar wima wonde so neɗɗo wi wonde o yiɗa kosam yo sakkiti o adaki wadde kosam ko hunde ko ganduɗa neɗɗo wawa salade ɗum wadde holli ko joom ñeere ñamoko en ɓe ko ɓen daari ha ñamoko waɗana jeere bon e nder haala maɗa wonti ko enen en dentani beele wodunude ko meɗen ko konguɗi ma cakkitti paadi e pulaagu walla fulɓe aynaɓe nde wonno ko ɗum ko haala gaynaka kaliten hol kongu wasiya ma cakkitto mo panduɗa e aynaɓe non min ko yeru dokkat mami mbiɗa kosam ko ayi Europe nokkuji goɗɗi nani toon kosam keccam sa yiyama tan aɗa jogui kosam keccam aɗa yeeya sa renaka hen kaso wiyete ko yaɗam nawa usine o fewna yeeya waɗa prix muɗum fewna yeeya par ce que a haɗama yeeyde par ce que andama so wona junngo maɗa wawi wantiroyde dam bonna valeur majjam dokkira mbaɗa foof bonna valeur majjam usine jahata usine yeeya ƴeewa hande naati supermarché uji meɗen hen a tawan hen kosam birdel par exemple ko quart de litre temedere e capan joyyi temedere e capan joyyi laabi nayyi temedde jeegom litre o ko temedde jeegom temedde jeegom enen ko capan jeegom jeyeten litre ɗamato koko waɗa stérilisé amidon o itta kulle kewɗe ɗe guitta hen beele ma dañ e marade ɗum woni ko mbiyeten kaɗam ko jeeyata e nder wona kaɗam ɗam hayɓirdam ɗam pour que ɗam waɗe conservation waɗe hen wadde ɓe mbaɗat ko wiyete pasteurisé ɓe mbaɗata ɓe guitta amidon o kadi mbaɗa stérilisé so waɗama stérilisé ɗum woni ina wawi ɓoyde tawa waɗani voilà donc ina perde noon nafoore hewde ɗummo hen enen ko jogui ɗam ɗum ɗon ɓuuri moƴƴude neɗɗo woppa litere majjam ɗo temedere wiya nele cukalel ya supermarché coɗɗana kam guelɗo gotel temedere e capan joyyi quart de litre coodi a temedere e capan joyyi kosam ɗam moƴƴani goppa litere maɗa temedere ko même kosam soɓe gaddi hande conteneur majjam so tellima ɗo hande sa naati e supermarché conteneur tellima ɗon sone gasa bidiguel jiiɗi fof waɗi carton ngaji ɗiɗi tati nayyi qu'est ce que ça veut dire ça hoko firti ɗum
daranede ko firti ɗum organisation tan sensibilisation fof pellital wona hen kosam joguiɗen nakkoɗam moƴƴa il faut ko waɗe organisation fewne kadi ko yimɓe ɓe kolodira e ƴeewa sa di ke mi anda hono mbawɗum ɗum wirude dans toute façon filiére o so tawi o toppitama seeɗa so réglama gurdam yimɓe fof no wawi wonde hen ha moƴƴa tawa caɗele goɗani tawa caɗele goɗani nden noon a jarama a weltanama mataw ko ngol ɗo woni yewtere men arande ko faati e ɗo kono haɗata e nde ɗo yewtere konnguɗi cakkiɗi joguiɗa beele wasiyade yimɓeɓe oui bon koni ko ɗum mbiyami tan e mbatten hakkille ko hunde ko joguiɗen ko hunde joni somi rokkimi yeruɗo hande ladde men huuɗo men ɗum ɗumen foof engrais ala hen ko ɗum tubako wiyata bio bio ko woni ala produit chimique tew men ko bio kosam men ko bio kala ko joguiɗen ko bio sa yihande Europe so produit bio so wiyama litre ay ɗam ɗo je kosam joni bio majjam temedere capan joyi ɗam ɗo garam wallahi sa heeɓi bio majjam mbiyan makko temen nayyi hono ɗam men ɗam tawa jawdi ndi ñammintake e rakkal baɗngal produit chimique par ce que kamɓe joni nayi mabɓe ɗi goɗɗum hen ne c'est à dire ko kake deydi kulle ni ko foof ne ñaama enen huuɗo meɗen koɗo ko joguiɗen huuɗo naturel produit bio foof ala hen guese ɗe ngala gawri meɗen hunde meɗen foof ko moƴƴere nde waɗde cellal donc ça suffit organisation seeɗa waɗe hen e espére ala waɗa certifié holla ko bio hay gawri men ndi se jeehi mbaɗi Bamako bitkil walla Dakar bitkil a windi ɗo damal ɗo bio certifié so tawi e muudo yeeyama to temedere an e yat muudo ma temen nayyi ko addani yimɓe sodoyde ko feccere litre temedere capan joyyi ɓey tone ma codoy muudo temedde nayyi par ce que eɓe gandi nafa gonɗo hen an noon sonnuma tan ko batte yidde par ce que ala fof ko pusma sodde aɗani kam koto aɗani kam hakkille ma ɗum ɗo est ce que kosam nagge walla ko conni mbuɗu walla ko ɗum ɗo aɗa ɗumma dow hoorema anda aɗa andi kam ɗam ɗo aɗa wadde yoɗade jofde ɓiire ko ɗum hannoɗa sodde plus par ce que aɗa waɗi garantie ko produit moƴƴo kono ya cooda produit mo anda to par ce que hoorema ka baɗa lavage de cerveau aɗa faami a wiyama ko ɗum moƴƴi mais kamɓe ko meɗen ko hande so ɓe mbawi wadde emballé en kolli ko woni koko bio hande litere men so kamɓe soɓe ƴeewi litre maɓɓe temedere en kaɗa yeeri ko temen nayyi ɗum noon il faut que yimɓe fof famne hay gouvernement omo famne gati ko parti commerce parti commerce international min waɗi duuɓi joyi Hong Kong duuɓi joyi maɓɓe Hong Kong ɗi affaire commerce mbeɗa waɗa ɗum maîtriser sanne donc so banggue jeeygo o ko gandami sa ƴeewi coko kayne ko même probléme wotno mais ko minen lanci coko o min puɗɗima 200 tonnes 94 6000 tonnes 2002 min puɗɗirima coopérative goto e coko on ganduɗa ene ganduɗa ƴakkude no tutta min puɗɗirima 200 tonnes min jeeha 6000 tonnes hande e Mali ko 3e ou 4e position donc wiide produit moƴƴo kay yeeyi hoore mum mais andu koko moƴƴi joguiɗa mbaɗa présenté de poɗɗa ɗum présenté population o ko fof kala mo junggo mum woni hen hay so wona pullo mbaɗen éleveur en particulier a faami ko eɗen ndendi ko en ndendi hay rakkal ngal sa yi kamɓe ndemata sa haali ga ko nagge ñamata haalto ƴeew demowo dem to woni donc hunde rendade donc hunde rendade komo junggo mum woni hen foof haani rokkodirede junggo joguiɗo ɗum jiiɗal ganduɗo nafa hay sa yiiɗa hay tawi wona guilli men koye batte koye fulɓe ko jawdi nafa ka so woni hen tan ene wawi wadde attiré yimɓe donc ɗum noon kala hen mo jiiɗen junggo mum ne hen ganduɗo ene wawi wadde hunde poten ɗum battene meɗen ƴeewen laabi no mbaɗiɗen assainir filiére o ɗum ko ɗum woni ko mbiyami appel am faade moɗon pour le moment ko ɗum wadde noon musidɓe tedduɓe Allah jarama on beltanama
mo gondunɗen ɗo ko Ousmane Mamadou Kodda, gorko pullo mo ganduɗa darde muɗum fof ko yo gaynaka ɓamto, yo fulɓe paam wonde ko jogui ko wona hunde famɗude teeso tawi kam en koye mumen ndendani mawnen ɗumen mawnata e wadde noon ɗo ngol ɗo ko lawol men garanol arde ɗo kono ma en gartoy ɗo kadi nde wonno hitande foof eɗen jiiya hunde nde ene ɓeydo no wirini golle ɗe goni ko seeɗa seeɗa ma en ndewino golle ɗe kala to ɗe jarete kala e saaha hollude ɗum rendo ngo. musidɓe tedduɓe nanoɓe Pulaar on calminama. eyyi musidɗo tedduɗo Allah jarama a jarama indema yettode maɗa e kadi miɗen jiiɗi témoignage e nder yewtere nde ɗo nde keɗiɗa hakkude men e Ousmane Mamadou Kodda, hol témoignage mo joguiɗa hen? mbiyetemi ko Saydou Diomba Ba e kon pullo gaynako oti yiiɗo ɗo mbanmi ni tan cikka ko ɗum wa ruttude noon par ce que ɗo hande ko tawɗen ɗo Ousmane Mamadou Kodda wona nokku ɓurɗo wawde hutorede français no fewi. témoignage o mi faami ko woni kono a repitat ɗum e Pulaar haala ɗum woni seedantagal yewtere nde nde keɗiɗa nde hol seedantagal joguiɗa hen wawde settade ko jiiɗa hen? mi weltima no fewi kadi eɗen jetta Allah no fewi, eɗen jetta nulaɗo mum, kadi eɗen jetta jinnaɓe men jimɓe ena mbawɗen jimde golle men. hande ma wonan en ñalgu mawɗo e nder ñalɗi men ɗi limteten e kaddi gurdam men caggal nde gimmiɗen arde ɗo yiidude oɗo gorko pullo gaynako e hono on biyeteɗo Ousmane Mamadou Kodda. mbiɗa sikki so wiyama ni ma taw aynaɓe hewɓe gandi surtout hen tawi woni koɗo e région ka gonɗen. ko wona ɗum ko weltare mawde min komi pullo gaynako kadi miɗo gollo e ko femti affaire gaynaka, ɗum woni syndicat aynaɓe, secrétaire général Thiatal commune Sahel. mi sikki so wiyama ni somi hettoyi oto banggue hewɓe paami bon ko keɗiɗen ɗo ko yewtere nde ma taw Ousmane Mamadou Kodda en kanino yiide ɗum ngam hebde ngal ɗo gandal e wawde yettinde gal bandiraɓe ɓe. nde wonno haala gonka ɗo ka haɗata ɗo makka won deftere jangguetede e dendagal ɗo dente aynaɗo woni, walla mbiyen dendagal ɗo Pulago woni e jofɗi nayyi windere ɗi. saabu so en mbi Pulago en mbawa sernude pullo Mali o, pullo Mauritanie o, pullo Burkina o, pullo ko pullo tan. wadde noon ko ɗum ɗon woni ko mbiyeten bandiraɓe men fulɓe dariɓe ɓe yo Allah okkuɓe wawde darade e jeese men ha waktuji goɗɗi garoyoji. ɗum woni Demba Soddono Souleymane Sow e so wiyama noon sikki hewɓe paami. sa gande jiiduɗen mbiɗami aɗa yiiɗi o gaynako nde mbiɗa noon hawnimi mbimi to gaynako o woni o yomoɗo e kayi mbimi gaynako ha kayi ɗum hawni seeɗa. bon toon woni gimmiɗen garɗen ha jottiɗen ɗo nde natɗen nokku o en jii hen mandeji kewɗi kolliraɗi ko gaynaka woni ɗo.
kono kadi beele gaynaka ko wakkade sawru mum yaha nder ladde ñalla e nguleeki par ce que aduna o wonko sohli enen fulɓe wonko cohluɗen gaynaka ka mbiyaten gaynaka ka il faut ko gaynaka ka jogano ɗen ka eɓɓale tawa ko kese tawa ko ɓurɗe wawde naftude saabu so en jii hande pullo sohlaka e nokku he fo ko en ngala ɗum ɗo ko ɗum ɗo jeyɗen eɗen nangti hen ha tiiɗi il faut ko nangtuɗen ha tiiɗi o haali ɗo ko femti e kosam o haali ɗo ko femti e tew o haali fof ala ko heddi waɗum wonan en livre janggueteɗo e nokku he en pamiri on noon bo joni ko mbiyaten tan Ousmane Mamadou Kodda eɗen cohlimo no feewi eɗen cohlamo e waktu kala eɗen cohla haalande makko e waktu kala ngam noon enen ko en nelaɓe eɗen jotti ɗum dendagal ɗum ippullo mi sikki hande weltare nde no ɗeɓa wadde en ni kadi ɗum wonanat en kadi safara mawɗo to mbaadi ɓerɗe to nde wonno so wiyama pullo tan eɗen keewi hen kadi weltade no feewi wadde noon Allah jarama on jarama en beltima no feewi yo Allah tollu en kadi hono ɗiɗo waktuji ha tumaji goo a weltanama no feewi